walle bietene ONG potal mem e dow golle mabbe kambe bo walde nen e woniri fawe core na tingu golleji be goni be golla be darani pulaku bodum illa lawol jande lawol ekkitol himbe golleji fere fere lawol ekkitol fa hanne dum do be do lati kanum bo nokkuje mudum jogotode dow hala jamu bietedum maternité désirée e dow walde nen be jogi golle dudde on jii e dow golleji mabbe kanko lati do mawdo gondo e dow golleji dingen e durana dum kanko El Hadja Bioje ka fawe core Atakura e dow golleji makko bote ndari illa département Atakura fa yago donga e yago don borgo alibori dum do lati nokkuje to o woni o habbi anniya e dow golleji dingen wakatima o ummi illa wuro makko o yahi o yotti taw be do o salmin e dow mudum himbe makko be woni o dura golleji mabbe goni be gada kan o woni o yamabe non nonum be goni be gollira e dum do lati walla ka kaden keso mo be kebi kambe lati be wombe dow gureji meden kanum bo he boyta walla ka on en wakati ma don o gayni ko onati dow golle makko fu men puddi filla kan gatte hakkilo modum e der to e gonga sakira fulbe on jii dum do lati golle kanko lati do directeur walde mawne andanane e der leydi benedo e dow leyɗe yasini fu biyamen gam e gonga hande to wiyama walde ONG potal mem e dow adna ɗo fu wala mo andanane to on jii nakki mawɗo dottijo mawɗo gonɗo e dura walde nen en illa nakki makko no jama'a makko o sannili ɗum no o yotti fa hande golle ɗe ɗo o waɗata nonnon ɗum laati hiriga weti fu ɗoygoy wala e ɗum ɗo laati golle pulaku e ɗum ɗo laati darnago suudu baba ɗo laati golle ɗe ɓe goni ɓe gaɗa jemma e ñaluma e dogguduji maɓɓe no watto kuye pulaku nana belɗum to dow majjum accito ko hande men mbi'i sey men gara men ji'a dottijo on en golle moƴƴuɗe golle tedduɗe woni o waɗa ɗeɗo e dow adna ɗo fuu amma e gonga neɗɗo wala joddi yoɓete e dow golle muɗum sey lanɗo yoɓa ɗum to e gonga e dow majjum accito ko men mbi men gaɗa yewtere ɗo e Allah e barke kanko dottijo meɗen mawɗo mo bi'eten dewtere mawne e de leydi Benin ɗo en kanko biyamen El Hadja Bioje ka o laati directeur exécutif walde bietene ONG potal men to directeur no pinɗen sey jam no pinɗen sey jawal na ɓanno finira sey jawal en jandi sey janta o woɗi sanne ano e dogguduji fa o ano e darnago suudu baba to gonga hande men gari e dow yewtudo hakkunte meɗen ɗo e dow ko laati du golle gonɗum o gaɗa men anna ɗume woni walde nen ɗume woni e golle walde nen illa denum kan walde nen waɗa ɓe woni waɗuɓe walde nen ɓenum kan hitanto kan woni ƴamɗe mawɗe ɗe jewtidinten ɗo e hande subakane ɗo e nder e bureau walde maɗa ɗo to seɗɗa taw fa ko puɗɗen fo mi elan taw candana en jama'a dem mi wara mi ƴame ɗume noon walde nen e filliri taw wiyama ONG potal men ha gonga noon madi mi yetti sanne mi yetti garki moɗon gam saabe garki kin accan du men an himɓe fu anna ume woni e men gaɗa gam majjum mi yettima sanne en a ƴami jonkay komi fuɗɗa haala hani kay mi sanna keerol mi inna keerol ko woni e hettinani en ɗo fu anne o keerol du ko wiya pulaku fu gan a anni wakkatire lere ne ɗo joni ne gonɗo ɗon gatta ko walati pulaku ko anni on nan on gaɗa golle hanne gonɗon oɗon gaɗa ɗe fu a anni maɓɓiti ko no biyeton ɗum kan danorgal ngal e daara habaruji ɗi e nun kan himɓe ɓe woni e waddana en hanne kadi majju o fof noon ko woni e daara mi sanni o sanne mi yetti pulaku Allah acca pulaku yaha yeeso Allah wallita en nde durwoji meɗen Allahumma amin e gonga Muhammadi a ƴami ume wiyete potal men gam ume num potal men hina kan ƴamuɗa na kan woni ƴamɓe gonga ka woni ko toon tetemi taw waɗi Allahji a anni to wiyama huune fu ko neɗɗo waɗata to potal wala nder majju fu ɗum waɗata potal tan woni ko yarata huune yeeso gam ko neɗɗo goto waɗi tampi to potal naati ɗo fu ɗum waɗan ayi bo potal ngal min mbiyay potal amen min mbiwa potal meɗen
e an fu mi anande ɗo Mamadi to gonga mi no mi ƴawme ɗumen sinni ɗume joni biɗe maɗa a wi ay potal amen ama potal men to ɗumen kan ɗum filiti men e anen on gattay o gonga nun a haali ko woni joni Mamadi to a wi radio men canal a wiwa ɗon an e min fu ene woodini amma ta wi radio amen laati a ɗon onon amma min mi wala nder a wurtin an wa ɗon to non joni etten biya genni amen to enen bani hawri genni fu a tawa nun min mi wala nder amma ta wiri genni men hano tagumasi majju nun biya leydi Benin men inani feeɗen ɓiɓɓe Benin nun amma ta etti joni gure ma to gonuɗa ko laati enen ba hawri gure fu a wiya nun gure amen minon min desu nun potal men de manko haalata fulfulde fu wallere muɗum nun de manko durwanta pulako fu wallere mum nun bato du a pullo bane ko laati a doggan wa dogudu noyi waɗata ko pulako yaha yeeso fu wallere maɗa nun ngam majjum acci min mbi potal men min mbiyay potal amen mi annana mi heɓi mi laaɓini gonga ka laaɓi sanne ka laaɓi sanne to ɓaw majjum ɗumen kan hokki on hakkillo waɗugo walde iri ne gonga hunde ɗiɗi ɗumen Hammadi to gotel taw Hammadi a anni hunde fu neɗɗo waɗata mi hollino ɗon arti mi mbimi hunde fu neɗɗo waɗata to potal wala e muɗum fu ɗum waɗata ba to waɗi du to potal naati ko tampi wala amma goto kay e waɗa hunde tampa gotel nun ɗon taw potal ngal min tarbani noyi waɗata ko pulaku potal naata hakkude muɗum wakkati ko min puɗɗi walle ne gonga de hakkilloji amen de dartiruji amen min tawi tampiri fulɓe gotel ɓurgel semme kan won dullere potal Mamadi to etti to wi en pooɗe jaren fanni fallettugal Hammadi to ɓe to miko fooɗan wa wattina gorgal hina sikkitike de datiruji amen gotel ngel min tawi ngel min ji ko min bi wallere ne min doggan do gudmuɗum kanun nun ngel e laati ɗiɗa bella hunde fu gaɗata ko laati rafi annal a waɗira ɗum de rafi annal a waɗira ɗum de bunnan ɗum yawa nafugoma ngam a anna toye gattuɗa a anna toye ƴiwoyɗa ngam majjum ɓe mbi to ngele ya woni ngel gatteten ɗon ko laato potal ngal gonga ngal waɗi potal de daɗa men tawi seyni min tiɗina jande a ani jande nu won hoore annal jande nu woni hoore ko neɗɗo waɗata fu ko anna toye iwi anna toye watti hunde ɗiɗi kanje ɗen nun ɗo potal e jande ngam he gonga te en daari to wiyama ɗum fota fu seyni ɗum anna dow ɗume noon ɗum fotta ɗume noon accata ko ɗum fota annal majjum bo kan woni sey jande gonga min jetti sanne Alhaji to hanne walde ne en a holli ɗum ɗo ko saabi ko gaɗɗon walde nen ɗum ɗo on kolli fa hanne walde nen en illa toynu ne ƴuwi to fa hanne walde nen en golle ɗe nun kan woni e waɗa e dow leydi Benin ɗo gonga noon Mamadi mi wawan wi'i hanne taw hunde tati nun min tiiɗini hunde tati min tiiɗini go'o taw kannum jande ne kay kayre woni no biyeten kan fondation kayre no ɗaɗɗol kayre ne min tiiɗini ko min gaɗata jande ne kay e min tiiɗini ne sanne
men tiiɗinine en garan bitten e muɗum nonnoye men tiiɗinirine ɗum woni ko men gaɗata ta to en garan bitten e mum min gara men kolla amma jande nde men tiiɗinine sanne ɓaawo to jande nde yawti joni kay tokkugel kannum laati jonne seese fulɓe jonne seese fulɓe noyi waɗata fulɓe bo ko heɓa jooɗo seese illa hoɓɓe ƴuwoɓe leydi yaasi naata nder genni meɗen faa ene wonduɓe noyi waɗata koɓe keɓa jonne seese amma ɗum ɗo fuu ta woni a waɗa golle mum ko laati a tiiɗinayi golle himɓe ɓe gollidinta ko waɗata fuu a anni a heɓata nana belɗum majjum ngam majjum nun hakkillo amin wittiri puyde ettugo yaago e jande nenti noyi waɗata ko ɓe mbawa jogaɗe marefuji maɓɓe ko ɓe tokki noyi waɗata to ɓe deman nun ɓe kawriti e mardi noyi waɗata ko ɓe jogo ɗum nafa ɓe ɗum nafa leydi maɓɓe joni kay de darhiruji amin min gari min nanni gollum gokkon kadin kan bo min tawi ɗon bo e wodani pulaku semme sanne kannum hano komin mbiyata illa duuɓi ɗi fu min nanni golle biyeteɗe ɓeygu jiɗangu gonga to wiyam ɓeygu jiɗangu niɗɗo ƴama hoore ɓeygu anangu yiɗaka to joni kay ɗum min garan min pittana on ɗum min kolla ume min noddi ɓeygu jiɗangu a anni gonga nun tife neɗɗo e rimane nder wuro tawa belɗum nun kan an to suka rimama kay ɗum woodi belɗum amma wakkati gon sukaɓe woɓɓe e rime tawade no hani no yiɗi tawani jon kay tila e nun anna no yardaki to amma ɗum sey gaden pirtin ɗum to woɗi to sat e gonga a jattake e dow golle ɗen en mi no seɗɗa gon e dow golleji ɗin en golle ɗi ɗo laati golle mawɗe ɗe teddinɗon e dow walde nden en ɗe jokkuɗon hinde laawol jande du nonnoy nun e janginirton duroɓe ɓen en ɗumen woni burkoye ɗi tokkuɗon fa ballonɓe e jande nden en jangugo ɗum gonga noon a anni neɗɗo wi naaka e fuye ɗen anni dullere jande laati nun bone bonɗo bone bonɗo bo hani neɗɗo taraba ɗum nder wuro muɗum neɗɗo taraba ɗum de kanum e timum goɗɗo fuyiɗa jiɗɗo bone bonɗo ngam majjum min jooɗi min daari min burtini dewte min burtini laabi kanuɗi tokke ko himɓe meɗen bo heɓa janga faama wawa jande amma der to jangata ɗon sikan jande nden wallita ɗum noyi waɗata ko mardi mum ni tokkini mardi ni ni nafa ɗum noyi waɗata to reman nu tawe demal ngal nafi ɗum to tiniki gon woni e waɗa tawe noyi tokkirta tiniki on ko tawe tiniki on nafi ɗum ngam majjum laabi ɗiɗi min burtini laabi ɗiɗi min burtini hani janginire laabi ɗiɗi ɗin arandewol taw min maɓɓiti jangirɗe de tegureje woni fuu amma joni taw fal attakuraɗo min ɓuri ɗuggo min nawde donga min bittiri fal alboriti e hikka min maɓɓitinnum de majjum jangirɗe e lassoy 3 e 10 jangiɗe 5 kam woni komin maɓɓiti de to batanammi ɗum joni kan mimiji de jangirɗe ɗen kan rewɓe na hunde ɗon worɓe na hunde ɗon amma ɓe ɗo mawnuɓe heɓata yahi kadi jande l'école jande boko me kamɓe ɓe nun min kawritinta hande himɓe to gaɗi lasoye 10 to himɓe lasoye 5 nun mbade to heɓɓayno nun min data jonka ko gollitirte ereji ɗi min gadda ɗum min kokka janginowo o minon anni
minon jangintamo no noye mawɓe janginirte ngam mawɗo no janginirte nanda e no cukel pettel say tawe a anni no noye eyetirtamo tawe a anni no noye kollirtamo fa o heɓa o faama gata pooɗa hakkillo makko fa o faama hunde ɗum hunde ko nafata nu gonga janginoɓe ɓe kamɓe men ettata men kennade gureje joni kan ton kam ton ɓe janginta mawɓe jangirɗe ɗen nahun kanum bo janginoɓe ɓe wodu a mawɗo mum ɓe ɗon bo e ya e beroɓe e ya e woso woso e dara no noyi kam ɓe jogori jande nden ɓe tokki ba laabi biyaɗi ɗi ɓe tokka ɗo jon kam de ko janginte o bo ume woni de ereji ɗi men janginta ɗi de ɗon go'o taw an pullo ta koɗo noon ta naati leydi Benin noyi hani gaɗa ko anna sariyaji ko leydi Benin woodi resi ta koɗo nun ko naata de mayri jangugo taw sariyaji ɗi ɗon faama ɗi mam ngel ɗon na on ɗon taw ɗiɗaɓe ngel men jangintaɓe nun am jango to fini a yi nagge ma e suruwi a yi nagge ma hanne no diruɗange keña hanne no numban jiki ma way e magge hani me annita joni taw to ɗum ɗo bane woodi e fu ɗum ɗo no ngam majum jande ɗen ɗo men gaɗa ɗum noon sika elkotoroɓe nayi an janginowa men nani lokotoroje nayi bo nani fa hanne an jango hana a yaha genni a anna ereji ɗi e hani tawe e woni nder mamaɗa gam woɓɓe noon fa to ummike ɗo yaadu genni fu to watti ɗo popolare mum sansi hebbini fu ha to dampine ɗo o yawtuwa ɗo ma o yaha o fakkontiri ton e woɓɓe ko jon kanko ɓeɗo ñawa ko wiya kanko to tawa joni kanum laati ereji kanuɗi an ɓi genni tawe a jogime to neɗɗo tawma fu ko ƴamma fu tawi a mbiya nani ereji am fa tawe dubade baddal mon to darima o tawa a oɗo kaya oɗo hana momi juɗe ngo banno yo acci o yawta to jonkay ɓawo majjum nun komin kollaɓe neɗɗo to tawama noye waɗata ko winna inne mum noye waɗata to ñaami ceede ni winnaɗe nokkun suuɗa to e woodi du hande noye wiyete tawa e woodi uma muɗum gon noye waɗata ko winna ɗum seese gon suuɗa kannun e woduno lekki muɗum go hina enen lekki biyeten e woduno nanoy kan wi e woodi ni hande tawe hunde muɗum gonni ni a hunde asiri nu ko hooli winna ɗum seese gon sa wawa binine noy gaɗata ko binna ɗum cuuɗa ɗon bo kadi emen kolla ɓe to noon jande amen ne jande yaha winna nana bo a ba kambane jande amen ta jangiɗo a wurtake fu a to neɗɗo tawima de lawol to lawol mardi nun tokkuɗa to neɗɗo tawima de ɗo fu a on badda wayo bata fetirine nu a o faman fawma oɗon tifa luggini to woɗi min jetti sanne Alhaji an ƴewirtan gomin ɗum ɗo laati golle ONG potal min woni e waɗa to noon non no kalirɗa noon hana jande laatine jande himɓe yaha e dari e ettake e winna e tableau e janga kandi tambane jande ne ɗo neɗɗo jangata fa e yahuɓe université jangoy ton to wittoy fu tilan noon kanum bo to e yiɗi fama kan fu sey jokka kanum bo janga iri mayre gam jange jande ɓeɗo laati étudiant en woni e jangine duuɓi tati duuɓi nayyi université golle ɗen num waɗete e dow walde nden kan woni walde ne ɗo en mbi'an ne laati waɗu hunde ko ɓuri kaden université du gam golle université waɗata ne waɗa ɗum ne ɓuri du fa hande golle université waɗata gam ɓeɗo jogui mawɗo duro mawɗo kay wallahi e golle mawɗe ni to e gonga Alhaji e dow filla meɗen en batanino dow ɓeygu jiɗagu ɗum e woni kam ɓeygu jiɗagu a waddi haala amade gonga noon ayi hanne Hamadi to en daari
leydi Benin Kenya himɓe to neɗɗo natanno tawa ladde e joowi ladde ɓaleere hande hammadi ta wari ɗon ta taway ɗon gureeje tawa siire to siire bane tawa ɗon deme e Kenya ɓaawo majjum ta wari tawɗa de gure nayi gaɗi la soyɗiɗi e sappo ananan nun jomum e mane wane yaye woodi mayo jon jawdi nun ɗo yayo amma hanne nayi e noy wiyete koye keme ɗiɗi keme tati ata nun tagaɗo goto e woodi ɗum e to no leɗɗele ko nagge tufete ko tawe e yanɗi hanne ɗum fuu ɗum jowiyano amma leydi ni kayri woni e heñña kayri woni e jacca en kanjum min miiji joni fa hande de an defde gure ɗon min goni min daari min tawi hunde ɗum sey ɗum miijo tawe ta to neɗɗo nan woodi sukaɓe fuu tawe sukaɓe ɓe ɓe ɓuuray jogaɗe muɗum tawe sukaɓe ɓe ɓuuray semme muɗum ko nder majjum bo noyi waɗete bo ko tawe neɗɗo tawe rimi sukaɓe mum hande no yiɗiri tawe ɓe rimayɓe faa ɓe ɓuri semme muɗum min tawi de pulaku en naati gollitorago huune ko ɗuuɗi kannum go'o tawa yerajo yaha tufo kural kural ngal balɗe ɗiɗi ɓe biya accita noon hakku tawa defu de lefol o woni e balɗe ɗiɗi tawa o ɗuufi o woomi ɗum hayne tawa du wakkati gon o yiɗoyi ɓeygu o heɓito ɗum fuu tawa ɗum waddi tampiriji kadi ɗum waɗaki nder majjum nun min gaɗi dartiru e kamɓe waɗoɓe golle annuɓe golle majjum ɗon min keɓoyi neɗɗo Suisse gon o wiye Félix docteur mawɗo nun kanko université ji to nun o woni o waɗama foti kamɓe toon ɓe gaɗi golle majjum faa ɓe boɗɗike wiya mino min accite yamo ɗugo moɗe banji o ƴufina ɓannu neɗɗo tawa ƴiƴan suɓɓito ɗum defde lefol woni minon min keññima to minon bo noyi min gaɗata hawrine mawne gon min gaɗi leydi Suisse ko kollumi tampiriji amen de ɗo ɓe gari ɓe noddidi hawrine ɓe mbi kamɓe ɓe goodi annal e majjum kanko o wari ɗo joni non noyi umi waɗete de ɗon tampiri fu wala de ɗon ba seɗɗango an yerajo a annan nun tan wakkatije woodi ɗe min kollata a yi hande wakkatije ɗe ɗo ɗe wakkatije jorɗe nun ɗo wakkatije pewɗe nani wakkatije bon ko batanmi hande nane lefol nani kanjum min kollata yerajo faa wooɗa to anni ɗum fuu ñalane o yiɗi tan o wawata o itti reedu to yiɗa fuu ettata reedu jamma kadi wala hakkunde ɗum wana bo o ya o moɗa moɗeni ni gan to ettu reedu kambane e ɓuma num faa wiye ɗum toyrimo komi fota kanko tan anni ñalane ne ɗo ne tomi waɗi tomi hawri e gorko mi anni ɗum waɗa reedu ñalane ɗo ba mi hawri ɗon e gorko mi anni ɗum waɗata reedu to noon hina kanko e gorko makko to ɓe baddi faa ɓe nannantiri hina anni reedu kol ɓe etti ɗon fuu reedu jammikol bane no tuɓeɗen mbiya ɗum ɗo hande kol ɗon koye fa koye jammanu tawa cukel ñel ɗo taw en tañe tawa du illa taw to hina anni ɗum a tawa wawi ɗum wodani fallo meɗen sentene nun an o pullo kay keña ko wiyete pullo sentene nun jon sentene nun non noon nun golle ɗen woni hikka komin puɗɗi ɗum gonga min noddi université wara me daara golle amen ɗe no noyi ɗe jahiri ɗe laati ba golle laatiɗe gonga nafooje e gonga hoɓe tawi de yeraɓe
hewre yeraɓe keme tato ila soy tato e sappo e joyo num fawi kanum kan annano toye min gonno komin gaddanayi ɗum golle ɗe ɗum ngam majum jonde jangirɗe amen fulfulde ɗon to jaɗata yeraɓe hebbi ngam ɗuggal fu kanjum yiiɗi fa yiide wika wi to min gaɗi yahoɓe suttako tufano toon a hebbi woppuɓe moɗe ko soduno e moɗa yahe ƴuufa woppi to ba joni kadi mbimi ɗon he yeyi balɗe ɗe tubagojo gon wari ɗo kanum bo waɗi daari golle ɗen no yahiri kanko bo min kettini taw kaye woni ko haala amma nder majjum ɗon non coopération suisse wari woosi wi a golle mon ɗe fa min jiɗi min naata ɗe amma ko min naata ɗe min jiyo noon defude a takora ɗon tantan potal men ɗon gonɗon o jiɗa sottugo ɗon min jiɗo a fa tawe me daaron fallo nokkum bo maɓɓiton ton mo ngam majum joni mi miiji lewru amen lewru meɗen dartogo kollo illa yaago balɗe muɗum 2 fa 3 fu mi ettan himɓe mi yara fallo Banikwara mi yara ɗo fal Kanni Malanville to min jippoyto a fallo niki ɗon fu min nan emin daara nonnoye ɗum waɗorto amma ni min jajinan golle ɗe min bittina ɗe fallo Bargu Tombo to woɗi sanne Alhaji ƴanɗe ɗen fu kadi ha noti keɗe e gonga te en daari e dow golleji ɗin ɗi linsuɗa laatiɗi walle potal men woni golle moƴƴuɗe noon e gonga de arande do en kollino ka biɗen hana jande A E I O tannu walle nen laatiwa janginore ɓannu jamu neɗɗo e dow ko laati fande famingo neɗɗo sariyaji jafo ɗum sanne sariyaji famingo ɗum famingo bo fa hande neɗɗo e dow gurnam muɗum noy wontata ko nana belɗum jama e laatago fa hande ɗum ɗo walle nen en pulaku danaɗe muɗum jande ɗen kanum bo e tokkiɗo gon en to e gonga hanne Alhaji illa ko wiyama a laatake mawɗo waldere nen an gaɗɗo waldere nen en fa kone yetti yonto ñalande hanne kay num bawten ko wi e dow golle golluɗa to gonga noon Mamadi a anni hunde fu neɗɗo waɗata ko himɓe nooti ɗum gonga hunde ɗum hani taw o yettira ɗum Allah gam joni ba ko himɓe woni e wiya Allahji biyo jiga waɗi ni waɗi acci kannu waɗi min bane me Allah e barkeji moɗon num memo Mamadi Allah e barkeji koni toon to kayno o me bawa mi waɗi kay wala fu ko bawa mi waɗi gam majjum mi yettiri ɗum Allah fa hande mi eela himɓe jogo golle ɗen gam mi wawan wiide illa ko min puɗɗi jande fulfulde hanne himɓe ujunaje 15 wawan Allah e barke jande fulfulde winni inne muɗum min mbawan wiide kamɓe himɓe ujunaje 15 ɓen min mbawan wi kamɓe ujunaje 12 wawi hanne nafitori jande fulfulde min mbawan fa hanne holli Allah e barke golle ɗen jangirɗe 17 maɓɓitama to jande fulfulde wonno himɓe genni jooɗi wi e maɓɓe jande fulfulde e mburtine jande l'école ɓe ɓottoy cuko maɓɓe ɓe gaddi ɓe mbi a sebeli ɗum ɗo jande woodi cuko meɗen en accan ɗum ba kanum bo laato hande no laatino ɗen ɓe ɓurtini ta yiɗi mi lintante gennele ɗe 17 ɗon kay ɓe ɗon to himɓe ni yetti maɓɓe ni jande fulfulde etti jande fulfulde koɓe heyi en gatte ɗon cukon fa jangire ɗe ɗuggal muɗum joni hanne mi anni himɓe ɗuggal no woni ko yahata université ɗon ba a wiyan waɗay wallahi waɗi fa hanne joni to en daari Allah e barke jande ne en tawan du Kenya hande no himɓe wonirno darani gonki makko Kenya
ettamo ponna janguɗo ni ponna ɗum emo jangay hammadi ta yiɓe ɓe gara lafani ɓe naati desire fuu a sennanɓe non sika gonga ɗum kay a faman niwre niwre laaɓoga faman uma ñalli a wawa mba winni bin danejum de danejum ɓalejum mba a winna a wawa winni ɗum de ɓalejum sai etta ɓalejum binna de danejum ɗum bo etta danejum binna nder de ɓalejum ko yiye gonga non jande ne laatori to woɗi sanne min jetti alhaji golle ɗen en hanne e gonga nonno kalirɗa nonnon bamin joɗiɗo e haala on Allah e barke nen nun acci hatto ko hanne emen goni to gonumi ɗo Allah e barke moɗon anon dottiɓe janginɗomin fa hanne mi woodi erol majjum fulfulde kan walli andu hanne fa jahumi illa radio koraku ɗon hana wiya mi suuɗa ɗum Allah e barke moɗon num ɗo garumi jaɓumi ere ko min janguɗo bo jande nen puɗɗirmi jande fulfulde nen puɗɗirmi kande puɗɗirmi jangude wa hinde duuɓi tati nden ɓaawa duuɓi tati nden ko dottijo amen o joɗini minon tato dow minon tato ɓen mawnan joddi miñan sammo jonka emin ko ƴamimin kuwa amen fu sutta ko yiɗi hande o jangini min gaɗi duuɓi tati kuwa sutta umme noon yiɗi joddi wi kanum kan durgol yiɗi sammo bona sammo wi kanum kan remawa Allah ko min bona bi min mi jangawa ko ƴama min jande ne bi min jande ɗe fu mi jangawa wi gan hanne wuro ngon butu to yaw an woni baba amen an janginta amma ko hoddi fu min do min janginta to Allahji non natir min jande to hammadi mi annano daru ka ɗum Allah non natir min jande mi annano ka ɗum Allah ko bar non natir min jande to e ɗum woodi fa hanne goɗɗo mo annumi higo an hanne o woni université cuuɗi ɗiɗi université o woni o janga e wiye Sebo on bo étudiant mo genni amen noon kanum bo jande fulfulde nen fuɗɗiri kanum ɗum mawni du kanum yawti du fa sakano giɗɗirmin kanum ko naati jande Allah e barke jande kan woni golle ɗe gaɗuɗon anon on anna nafuwa ɗe kocci ɗe ɗe ji'oton ɗe ɗon woni ɗe annuɗon amma ko ɗuuɗi ko heewi fuu golle gaɗuɗa ɗon fa fulfulde yahi yeeso Allah tan anni kerol mum no foti Allah tan anni kerol mum no foti kan woni ɗum ɗo walde nen en hana walde ne himɓe fuu noddirta no fakki acci fa hannde aka weɓe nokku yaadu amen wakkati ɗon min Niger komin jahiɗo e dow frontiére leydi ɗo mi faami ko min ɓatti sandamujo gon ko towi baɗɗo min mbi Niger min mbaɗi ɗume gaɗoy to min mbi min gonu min lilawa moye lili on min mbi Alhaji Biyo Jeega ko woni je potal men min mbi o mi nanani no walde ne o kaaɗo noon to kan woni walde nen wala futto ne annaka wala futto ne wala golle ɗe ɗon ne waɗi hande Allah tan anni golle ɗen en golle gaɗuɗon ko ɗe dimi Allah tan anni ɗum to gam majjum min jetta on min eela ɗum minon bo ko min bawta ko walli Allah walla fa hande minon accuɗon ɓe jiɗɗon accugo ɓaawo mon on min jogo golle ɗen min paamano e goonga hana golle maɗa tan nun golle meɗen nun hinde noon no inne walde nen inniri potal men en fu nun jeeyi e goonga wala fu mo walde nen nafay e de leydi beneɗo hande gam kuwa woɓɓe meɗen hande wonno e siri hande portable uji ɗi WhatsApp hande gure fay gure ñamaru kerunu gonnan kuwa fo do gana portable WhatsApp Allah e barke jande nen num Allah e barke jande e fulfulde nen num to e goonga ɗum ɗo laati golleji gaɗɗum e walde nen en to hande ten lisi e dow walde ɓe mbi ketto weli fu nokku bo e haaɗi ɗum e woni to raaji muɗum gonga noon hammadi kanjum ka ɓannomi ɗum battugo mi adi to mi haɓanno ɗum sanne e hammadi toyraji ɗiɗi ɗuuɗi to sanne to hanne toyra amen min mbino min jiɗi ɓartojijo koɗo mino min mbiyaɓe egga hoɗaɓe a anni jo fulfulde ami waati fulfulde egga hoɗaɓe en gonga hande ta nani bone waɗama nana pasu waɗama nana goɗɗo wujji heyi ko boni fuu hammadi anana wa pullon hunde ɗum a anni hina jonne seese kanje jande gonga hakkilo to jonne seese wala a janginan ba e woodi nokkuje to min maɓɓitinno jangirɗe gam sabu boneji ɗi min maɓɓi jangirɗe ɗe
ɗum wodani men tampiri sanne noye gaɗeten e go'o nun ɗo ɗiɗaɓel majjum nun hammadi himɓe ɓen ɓe jahi ɓe gaɗa semme hanne yiɗuɓe yahugo jande maɓɓe e ɓuri yiɗugo yahugo jande meɗen neɗo kamɓe ɓen nun hanne a seeta maɓɓiti jangirde to fulɓe woni jangirde mbiya jangirde to bone waɗete to ekkitinte fu a heɓa nun jangoɓe fa jangirde ne ɗum yecca hey ko battanmi ɗon hammadi hunde ɗum eɗum woɗani min bisere ɓerne hanne jangirde ɓe ton e ɓuri jangirde amen uma ɗuggo jangoɓe maɓɓe ɓuri jangoɓe amen ɗuggo ngam jangoɓe amen a wara nun min kolle noyi gaɗata ko gondal maɗa e wondaɓe maɗa tawa e wooɗi tawa a nafi hoorema a nafi genni ɓe to bo wara nun noyi gaɗata ko bawa noyi bone waɗirte hanne to en daari en tawan jangoɓe maɓɓe ɓuri jangoɓe amen non ɗum laati e ɗum latani men tampiri e tampiri ɗiɗawri kannun laati goonga a anni hunde fu gaɗata ko laati a wonu nun a waɗida ɗum e mo anna ko mo anna oɓo e miiji kan woni annuɗo to ɗon bo toyra waɗi wallahi torra waɗi joni kay toyraji amen ɗuɗɗi kannun ɗon dullere jonne seese hanne ko wiya fu nder pullo nun joni cukon petton ko men druwanta kanu bo tinno janga himɓe watta ɗum jande ba gatta kon joni hande joni iri moɗon ni to hina ko tinni ɗon puyi dullere tawe woda ko men mbiyata faamu kay to ma sai to pullo amma jangire to pife cukon kon e dogga jangire wata baba ike pullo gujjo nun ike pullo kan woni ise pasotoɓe fu fulɓe nun ayi hoore maɓɓe himɓe na hun e jirkita ɗum e toyra koye maɓɓe hunde ɗum hani e fubru ummoɗen daroɗen hunde ɗum hani e fubru noye gaɗeten ko laato jangirde ɓe ton ne e jangirde meɗen ne tawa jangoɓe meɗen ɓuura jangirde maɓɓe ɗuggo jangoɓe meɗen ɓuura jangoɓe maɓɓe ɗuggo gollal kuha meɗen ɗum kannum to woɗi sanne hammadi komi gayna mi wiɗuno mi eele gotel gam an finnini ɗo hoore ɗum waɗan ba men tokka Allah e barkeji moɗon ñalli hande iri joni ko pillaniɗa hande seebo o iri hande kamam e maɗani ni mi wawan ba mi tokka e laawol bimɓe ɗon ɓe mi heɓa annal maɓɓe gam mi wodi gollal ko jiɗi waɗi dingoɓe kanum woni tokkuɓe illa e jande fulfulle fa hanne ɗum waddi ɗum nokkure gon mi yiɗi me bimmin e maɓɓe me hana men jofontira me illa étudiant en nun wonuɓe dogga fa waɗawma nun hewtuɓe nokkum fa heɓi waɗa hana me tawe men cenniri wa ɗon noye waɗata kam me komin keɓa laawol min e maɓɓe men jogontira woɗi sanne Allahji ƴamɗe mawɗen ɗo amma to Allah jaɓi fuu min daran laabi ɗi min gatta mi anni ko ɗuuɗi maɓɓe mi anni ɗum mi waɗan dartiru e dow maɓɓe fane ɓen annano bo mi heɓa inɗe muɗum mi watta nden min ƴamina on hawrine woɗi sanne mi ƴaminan on hawrine woɗi sanne wotten en fof to Allah jaɓi woɗi donc kay golle amen noon golle an noon gam ɗe ji an hanne walde nen en Allah tan anni none weliri an e ɓerne am e dow golleji ɗe woni ɗe gaɗa walde nen to gonumi ɗo hande mi haala Allah e barke walde nen nu to noon mi wawta hande fa'ede nonnoy ɗum woniri to jahumi mi haala fu mi wiya Allah e barke walle potal men Alhaji Biogeka kuwa maɓɓe bo woni e haala kanum bo noon faroto ɓen ɓe annumi amma he gonga a anni fullo e woodi nonnoy ɗum wiite mangitare fa yaha yotto wiya wane fofo e golle men jetti ko gaɗanɗamen ɗon kowa fu bane wawta ko waɗi ɗum amma kam min jiɗi e pamunno e gonga non ɗum wontinori hanne woɗi sanne mi woodi suuno maɓɓe to woɗi no ɓe poti fuu mi woodi suuno maɓɓe pottin desen noye gaɗeten wakkatiji hani pottin noye jogontirren
ballontiren fa ɗum yaha to yeeso woɗi wala fu ko tiiɗe de to woɗi sanne alaji e dow filla meɗen en goni en gayna kay noon e lata jama meɗen ko hettinani en illa canal 3 wamaɗo en jonka e hunde ɗiɗi to go'o tawe hanne a anni boneji ko woni e tefiyen ɗi e fubburu ko wayi neɗɗo ko daari gite makko gittay fu sawroto suuɗu en cawra to en cuuɗu oɗo garo halka inne pulaku en cawra bayliten jaaɓe bayliten jaaɓe kannum woni hande ko laati jango potuɗo jande yaha e jooɗide siire haa ɓe e daari ɗum bangi to waɗima wiye maren bi jonkayni to watti fu tawa uma pulel ngen nun ɗon uma e jayni hoore muɗum ngam Allah ɗum tinno ɗum janga min kolli jande amen min jangintane ɗo ne jande durande nun jande demal nun jande no neɗɗo jogorto hoore mum nun jande no neɗɗo haani jogo gam anna noye waɗirta tiniki gam nafa wuro muɗum nun nafa hoore muɗum nun ɓe tinno ɓe tiiɗina jande ne minon min keñu nun Allah e barkeji moɗon to ɓe noddinimi fu min jahanto to woɗi sanne min jetti sanne alhaji e dow filla ka ɗo laati filla mawka sakira fulɓe anon wonɓe watti hakkillo muɗum illa canal 3 wama e dow golle ɗen illa nayitingu ɗon min goni emin gadda on hannde filla to noon kam woni ɗum ɗo laati ko nufayeje meɗen ko jiɗuɗen wiye e wuddol Allah e barke wullol télévision canal 3 wamagol wiye to pulaku woni fu ɓe ɗo laati mawɓe daraniɓe pulaku min giƴƴaɓe gonga fu hande on nani filla alhaji bioge ka laatiɗo ɗo directeur exécutif walde ONG portal men e golle o jogi e jama o jogi min bati on jama mo jiiɗon oɗon seɗɗan ɗon e jama koddiɗo gonɗe e dow laddeji ton e woni e jangina min jahan ton ɗum min koccina fa hande ɓeɗo woni e golle ɗen min gara fa hande ji on ɓeɗo golle muɗum woni e waɗa golleji gonaɗe e waɗe e ladde ton gonga ɓe mbike e nangaga haɓɓa anna na kala ka mu e waɗe ladde na anna kala ka muɗe e waɗe to ɗum ɗon laati pulaku meɗen fay ɗum wallita dotti e meɗen ɓen e golle iri dottijo meɗen alhaji bioge ka e dogguduji o woni o waɗa to neɗɗo e dogga fuu o yiɗan waɗike ɓawo doggudu makko o jooɗo e ƴoogi o ñaama ɗum woni nufayeje maɓɓe ɗum woni koɓe diwi ɗum woni koɓe goni ɓe elana pulaku he gonga anen bo en kaɓɓe anniya ballen ɓe golle ɗen e te en cuuɗe hoore meɗen te en cukke bo hoore meɗen ɗum ɗo laati torraji gonduɗen en burte fa nanane ɗen fa ji'e ɗen fa pamane ɗen du fa hanne e dow leydi Benin fa yago leyɗe Afrique fuu e dow nokku to wiyata bio e bimami fuu sakira fulɓe min kawri min candi min jetti bo ɗum ɗo hande min daranto on filla gokka kadi min bittan Allah e barke alhaji bioge kam min gadda on kadi filla gokka e dow pulaku to Allah jaɓi fuu balɗe garoje kadi mi salmina e dow moɗo sakira fulɓe mi wiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh to assalamu aleykum alaji to fofo moɗo e golle wajja walla fofo e golle jetti sanne ɓawo filla kanko laatiɗo directeur exécutif elhaji bioje ka filla muɗum min gaɗidi min ɓurtake min jeeyi felto jangirɗe ɗo gonɗen min jeeyi min tawi ɓeɗo laati kanum bo e woni e jangina dow janginoygol ɗen Amadou Wansogu a joɗorite mi jooɗo hen e Wansogu ɗon ne gonmi mi tawi on won goni on janga ɗume woni e jiiɗe ma nafuuda jangugo ɗengal muɗum dow janga e pulaku walla nafuude maggana i golle san i weeli sanne joni nafiide janga walanma min mbumuna no amma joni en puɗɗi min bunta
to ɗume woni ko jiwɗa ha mbiɗa o goɗɗi o bunta kaji ko min jiw wala mana min annano a min annano o i en fu ko min janno ko min annano amma joni ni ɗum fu min to min jii ɗum mba nokkum min majjata kan gacci ko mbimi a jonka min puɗɗi min bunta noon to ɓaawo bunta ɗan ɗume noon jande nden en waddani on ɓeydani on e guna muɗum ɓeydani min anna e kewga e sanne min ñallidani minen mawɓe tinti e maître amin o waajo min fe o jangina min faa ko ɗo waynoto komin cenniyoyta fu min fu min tawat noon ni noon mi yawa he mawnoya on ga o ƴiwan hane cangota o ƴiwa hane tantanga min fu min jawano ñallidingo nokku gooto e gaɗa on gamme e num anen no jeeyi anen bo ɗum nafata to mi eela fa hande kaɓɓol aniya o gaɗa to min jettimo sanne illa ɗon min jotti fa hannde gure fawe core tukuntuna ɓe ton bo min tawi ɗum oɗo laati mawɗo e janngina ɓe o walɗi filla seɗɗa gon e dow ko laati nafuuda jande nde ɓe woni o janngina ɓe ɗen ume noon o woni o janngina ɓe kanko yawru boni waddan en filla. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. To mati min toy non gonɗen ɗo ɗo en wala ma genni e teni tukuntuna e gure yeteɗe cakki faka to mati min inne ma bo inne an noon yawru boni to min woni waɗo fooɓe golli ɗo ma fulɓe wurɓe ɗo janguɓe fulfulde waɗi duuɓi ɗiɗi golle minen min golli ɗintaɓe ɗo to golle ɗe noon gonɗa a holla ɓe ɗo to mi hollata ema a anni jande fulfulde ne wakkati noon e jangiteno e senni ɓe jama hadde duuɓi ɗiɗi kadi yeeso to goɗɗum waɗatake joni ɓe daaro noon ɓe tawi a anni fulɓe noon fulɓe bo na woodi golle ɗe waɗata golle ɗe noon waɗata e woodi marefuji ɗi gabi e dura e waɗa golle majjum dow ɗum a anni to jande fulfulde nayi to ɓe jangi duuɓi ɗiɗi jon kay annayga min ɓeydantaɓe noon fay golle maɓɓe ɗe waɗata ɗe jon kay iga marefuji maɓɓe mi hani iga ñandu marefuji ɗin feere feere anɗe kese kese ɗe min ɓeydantaɓe dow ɗum iga waɗoye hayre lanɗam fa yaade mara fayna joni kay sake noyi ma ɓe e hani ɓe gaboro marefuji ɗin tawe to ɗum to e raɗi ba seɗɗa ɓawo ɗon min nabatana ñawne marefuji ñawneji feere feereji waɗoɗi ɗon hande to ñawne to ɓe yi marefu jukkake fu ume hani me annitirte ñawne ne fu ume annitirta ke ñawne ne gabi marefu on jon kay to fa ñawne ne nangi marefu on ume hani waɗa iga vétérinaire ko vétérinaire wara joni kay jokka ñawtigo golle ɗe min woni min na waɗi dawe ɗo to waɗi saɗomaji ɗi noon keɓata e golle ɗen en to saɗomaji a anni saɗomaji ɗin e tiiɗi ɗi ɗuuɗi ɗon seɗɗa ngam golle ɗe min waɗo formation ngam mi laataki vétérinaire joni kay e woni ɗon goɗɗo formation ngam mi he vétérinaire min na gollida to ñalaɗe gon yettoto vétérinaire o yanaki to ani to min futani hande to ñawne marefuji ɗon mi ɗum ƴamini anɗe maɓɓe sanne ɗum kay fay ɗon noon to foti vétérinaire yanaki ɗon noon heɓa mi toyra seɗɗa to mi yetti tijo mawɗo e dow gure ɗen kanko bo o holli fa hannde jiiki makko belɗo makko ɓerne e dow walde nden en golleji ɓe goni ɓe gaɗane e gonga ɓawo filla kanko laatiɗo mawɗo gonɗo e waɗana on annal e ɓeydana on annal e dow golle muɗum gonɗon o gaɗa to golle ɗen en e jande ɗe woni o ɓeydana on e dow annal ngal annuno ɗum miɗo yiɗi mi ƴama on fa hannde noynum jiirɗon golle ɗe woni o ekkita on ɗen to ɗum e woni nafuude majje e ɗum ɗo golle gonɗon o gaɗa to fa ko jottoɗen ɗum taw mi yiɗi matina hoore maɗa no ñalluɗen dotta sey jam walla no jetti ono yaado to min jiɗi matina wallahi golle ɗe bato min tawma min woni jantabo mooli to golle ɗen wallahi ɗe nafi min sanne e balla min bodu
wakkati ɓe garano ɓe balla min golle ɗen ɗe to yannomin sanne ale ɓe danomin ma hande ha bi'eji ni ha afaji ni bi'eji ɓe aduna wodi beere ha afaji ɓe dawnomin illa jande fulfulde nen wadda ɗo wallahi ɗum nafimen ɗum welimen ɓale ɓen hakkili saki faami hande pullo bo tagaɗo no ɓe paami pullo bo na woni he woda sanne joni kay ko ɓe gatta fuu ɓe ɗuɗa pergago pullo to ɓe ponnake pergago pullo sei ɓe diwa ɓe bittiya gaɗa wallahi janga ngay walli men sanne amma min jiɗi bo fahin wallego ɓeyde yeeso lafiɗo to haynama duuɓi ɗiɗi mbiyatama kaden haata sei tinnena wallite fahinna ɓeydani potoji heɓa jogna jokkan haranne emin gondi fahin nyawuji nyawuji ɗin min yiɗi linsoɗo nyawuji ɗin nyawuji laabi nayi ɗum min jon toyatane ko hoddi o to fuu nayi waɗi bonande emin goodi baddoɓe ɓe haytamo ɗo e oɗo ɓe badda ɗum bano ɓe encino dow fuu sei ɓe pukkina hakkillo maɓɓe ceede ɓe taƴanno fuu ɓe taƴataɗe woɓɓe du wiya a haala mo welimi sanni ɗum nannantiri ko koye min gorowe min jawta to buuɗi heɓe goodi e kokka biya a min gaɓaki ma seɗɗa on sanni ni min gaɓe biya waɗi haala mum ka weedi sanne to ayi ka ɗon fuu butu na wallame ɓe kollimen no nayi nyawtite ƴeyi tagaɗo hollego de ɗiɗi de tati laaɓi annintaɗo ngam umenu ta nangi suka ma watti suka ma janga o fuɗɗiya illa lekkon petto fa o heɓa cuuɗi tati fa baki on bo fa o yaha nokku fa ko heɓoyta o yele hoye mako fa kanko bo o laatake tagaɗo hina andi ɗum saɗi to nonnoon min laati seni fayin on tokkimen on poɗamen on jangina on jara yaago walla noon biyoton e dow walde ONG potal men walde e potal meɗen kay noon e elantaɓe kay elanamiɓe bakani nannantiya e waɗa hande laabi nayi ɗi tinnoɗon ballon men ɗi buyto hande janginowo ga hikka ga o waɗaɓe formation o ɗo ɓe tinno ɓe paama ko ɓe kolla dow ko ɓe kollano hay nan ɗan ɗo fu ɓe kollama ɗum joni ɓe mbawi gaɗo e majja ɓe mbawi gaɗo e majjo moto gode kuroje ɗo waɗiɗan ɗon hikka dabbune to ume faabi ɗen ngay fulfulde ngay faabi min annuno ɗum yeyiraɓe kanum bo dullay fa hanne ko ɓeydana ɗon anna dow annal e dow gaɗol kanum bo sana'a muɗum ɗo hanne ko wallitintaɓe e dow golleji maɓɓe fuu ɓe nana belɗum e dow lumanci maɓɓe ɓe jeytudu lumo hanne Allah e barke golle ONG potal men woni e waɗanaɓe ɗum ɗo kanum bo hanne ɗum wallitaɓe e dow kesuji maɓɓe nakki muɗum ceede mi woni pette e wiya to pettel on gona on ekkite ɗo anne kese ɗen anne ɗen ɗe ume noon ekkitinte ɗo la min ekkitama ko ɗuuɗi min ekkitama ko nafi bo min ekkitama daga ñawtu e na eele min kollama bo gasije lobbe no waɗite to e ɓawa majjum ume kaden kolla ɗum min kollama bo fa fahin annugo inɗe muɗum inɗe muɗum ha woni jonka jangugo to e janɗe ne jangina ɗo ne en ume noon ɗum nafirta on e guna muɗum ɗum nafi min puygam bo ko min kolla gasije ɗo wilimi min kolla gasije lobbe fa hane luto min gaɗiɗe te gasije amin jacca gam gasije amin ko min gaɗanno ɗum ko min gattano ɗum ko wooɗi to hanne ko min jangayno min gaɗitano eno wooɗi hanne no min jangina min kolla gasije lobbe gasije amin hanne to min jaayi ɗum nantingu seeɗe jacca gam min kolla kano no bambamba wattite min kolla dubul bambamba no laawite ta yiɗi tañugo gasije ma lobbe loota wowu ma laaɓa loota unuga e ma laaɓa loota bambamba nganti fa nga laaɓa jonka layɓa fande ma fane laaɓa gadda kosan nanke ko ɗaɗa ko suwi min kolla du goɗɗum ngum min cuuma gite amen makkine amen ɗo gam to gonɗi waɗo
min kollaaɗo coometeeɗo juuɗe butu min ngaɗa jon kam min cuɓɓa bambambanga min taña gasiije ɗen ta tañiiɗe gasiije ɗen sey ɗe booɗa golle ONG potal mem woni e waɗa fartom ɓaawo on anni duuɓi ɗiɗi num ɓe ɗo fuu woni e janngina ɗum ɓaawo jande maɓɓe annal maɓɓe ɓe janngina ɓalejiji ɗe ɗo e woodi fa hannde annal ngal ɓe ɓeyda kan woni gaɗol golle feere feere e dow gaɗol golle feere feere ɗen ɓe ɗo kanum bo Allah e barke jande nden en fetti gite Allah walli ɗum fa e mairiji to haala e hocce fuu e woni e nder ma ɗum bo fa hannde ko laatino torraji ko yaltaɓe fa weccole sanda mairie Allah e barke walle ONG potal mem ɗum fuu ɗum hisi e dow golleji maɓɓe ɗum fuu ɗum hoynani ɓe mi mooli Adama mi wayli président ɗum ɗo jande fulfulde dey tukuntuna golle ɗuɗɗe wona e waɗe e nder leydi tukuntuna hanne ɗume woni golle ɗen nafuuda muɗum waddani on e nder leydi tukuntuna wallahi nafuuda golle ɗen e ɗuuɗi sanne ngam pale gon komin janngayno ba mairie wattirano min amma hannde komin jangi fuu min fu minen e mairie gollidinta ngam ko waɗi e maɓɓe ton kotew fuu to haala fay fulɓe num fuu sey ɓe noddamin ɓe ji'amin ɓe gansomin ɗum fu min jettiri ɗum Allah fayin komin janngayno ba nagge ñawno sey min tefano lokotorujo ga min anna kon e tufete ma lokotorujo wara ma wayta tawa ma goɗɗi duwati ga komin janngina hanne nagge to min ji ñaw mum fu min anni min dogga min cuuda leɗɗele min gara min tufa hanne ta yi lokotorujo e dari e hoggo amin a anni kore kore no hanne ba ɗereji minen wayna tufana hoore amin fayin fay to bonondaji ɗo bo fayin pota min on walli min sanne pale gon to na'i waɗino bononda sey ha ɓe ɓentin yahanno ma délégué nodde tawa min kaɓi fa min janoy biyo e dow jande nden hanne kadi ba bononda ɗi délégué yahata goɗɗo yahata minen he jom gesa minen baddata fa futa fa min baynotiya ɗum tawe badu yidde e hoddotiri e amin fayin bo pota e woni hakkunde amin wallahi komin elata walle pota e amin ɓe tinno fayin ɓe ballitamin ɓe ɓeyda min jaha yeeso komin puɗɗi igo ɗum ɗo e nafi min sanne ngam bota ɗum ɓeydi ɗum yahi yeeso fu min ani ɗum ɓura nden ni to iraji komin ji'anno pale gon hanne min ji'ataɗi ko go min elaɓe nun ɗon illa janginol fa ekkitol golle e fa hollugo fa hannde haala jamu ɗo ɗum woni golle mawɗe golle tedduɗe walle ONG potal meɗen woni e waɗa nder leydi Benin ɗo fuu Allah e barke dottijo mawɗo kanko El Hadj Bioge Ka golleji makko e dow walde nden en woni o waɗa e dow nokkuje ɗe fuu dey département ji leydi Benin ɗo fuu hanne kuwa wala mo andana walde nden en walde teddune walde ummine kanum bo e darani e dow pulaku woɗi woɗi no watto kuye pulaku heɓa kanum bo jamu no watto kuye pulaku meɗen wonɓe fay cakala deji nana belɗum wonɓe e dow gureje meɗen nana belɗum wonɓe e dow ci'e nana belɗum ɗum woni golle walde mawne nden en woni e waɗa e nder leydi Benin ɗo Allah